Sarɗiyeeji njuulu ko 11. 11 sarɗi o ina feccii e pecce ɗiɗi. Feccere adannde ɗiin mbiyetee ko sarɗiyeeji njuulu baɗɗiiɗi, walla mbiyaa sarɗiyeeji baɗɗinooji njuulu ko joy. Sarɗi gadano o ko naatde diine Lislaam. Sarɗi ɗimmiijo o ko jogaade hakkille. Sarɗi tataɓiijo o ko hellifeede. Sarɗi nayaɓiijo o ko jongol waktu njuulu. Sarɗi joyɓiijo o ko tinde nulal Annabi men Muhammad, mo jam e kisal woni e mum, o nulaama. Ɗiɗo joy ngoni feccere adannde, hono sarɗiyeeji njuulu baɗɗiiɗi. Tawi ko feccere ɗiɗiɓiire nde ko ɗi jeegom. Ɗiin mbiyetee ko sarɗiyeeji cellinooji njuulu ko jeegom. Sarɗi gadano o ko laaɓal soɓe. So wiyaama laaɓal soɓe noon, ko ɓanndu haa e nokku juuleteeɗo haa e comci makko laaɓa. Sarɗi ɗiɗiɓiijo o ko laaɓal taƴre, so yo joomum taariima walla so yehii dow wuro, alaa e sago ma laaɓa. Sarɗi tataɓiijo o ko suurde awra mum, wonande debbo e gorko fof. Sarɗi nayaɓiijo o ko huccidde funnaange so ngantu alaa. Sarɗi joyɓiijo o ko woppude golle, kala gollal ngal jeyaaka e njuulu, golle keewɗe ɗe njeyaaka e njuulu. Sarɗi jeegoɓiijo o ko woppude haala ka moƴƴinta njuulu, haala keewka ka moƴƴinta njuulu, woppude ɗum nde wonnoo haala keewka e golle keewɗe ina mbonna njuulu. Ɗiɗo jeegom e ɗiya joy ngoni 11, kanji ngoni sarɗiyeeji njuulu. Sawi ngantu alaa, ɗiɗo kala heen goppaaɗo njuulu ngu sellataa. Sarɗiyeeji njuulu.